Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, ena wayno en garti kadi windande men hande. Windande men hande noon ko arde addandema alluwal ngal jangata e Pulaar giley alkule laaɓɗe gonɗe hen ɗe e alkule muume gonɗe hen ɗe e ko wiyete hen ñonde ɗe e ko wiyete hen ñondiɗnaɗe ko e koƴo bawal ngal fof so rendi waɗe alluwal gootal ɓalloma gona e jangude hen nde Allah walloyta en seeɗa gartoyi taw Allah wallima dendagal alkulɗe andiɗe dendagal masɗe ɗe andiɗe ngal ɗo alluwal gootal jangoton mofti hen ko dendagal ko jangete ko ngal ɗo alluwal gootal ƴettata gona e jangidongal mbasa amde mbasa heppude mbasa heñade jangowo wasat heppude wasate heñade ay ɗo windaɗo ko windande ay gonani windande ɗo woni win ɗo woni ay ndan nde hono win ndan nde go al kule Pulaar ko capantati e ɗiɗi jangeteɗe kala ko wayni ko a nani ɗo ko ba ay ɗo ko ɓa ay ɗo ko ca ay ɗo ko da ay ɗo ko ɗa ay ɗo ko e ay ɗo ko fa ay ɗo ko ga ay ɗo ko ha ay ɗo ko i ay ɗo ko ja ay ɗo ko ka ay ɗo ko la ay ɗo ko ma ay ɗo ko na ay ɗo ko nya ay ɗo ko nga ay ɗo ko o ay ɗo ko pa ay ɗo ko ra ay ɗo ko sa ay ɗo ko ta ay ɗo ko u ay ɗo ko wa ay ɗo ko ya ay ɗo ko ƴa ɗo noon ƴetta ma e ba ndendina innire e mba ɗo ko na e da ndendinta innire nda ɗo ko na e ja ndendinta wona nja ɗo ko na e ga ndendinta wona nga ɗo noon ene wiye koƴo bowal ɓe hen noon mbaɗa hen alkulal ngal ɗo ɓe guindira ngal ɗa ngal ɗo e ngal ɗo innire ɗa ɗo noon e mbiyeɗo henne koƴo bowal ay
koƴƴombowal ko alkulal no alkule ni ay ngel ɗo woni koƴƴombowal ko koƴo ay ko jo mbowal ko alkulal no alkule ni jonon ngal ɗo na ko gaha wiyete ngal ɗo woɓɓe ko ngal ɗo jaari ɗe ko ngal ɗo jaari an kam won tan janngowo mbasa yeddodirede keɓa gandal jokka haaju ma alkule mon nan ɗon ɗeɗo tan janngoton mbawonde mbañitoɗen ɗe so ngal ɗo alluwal ɗiggi dendagal ko jangete e pular ko ɗo tan suri ko ɗo tan haaɗi dendagal ko windete e pular defte mum e heewde ko ɗo itta winda dendagal ko jangete e pular ko ɗo haaɗi dendagal ko windete e pular ko ɗo haaɗi ɗo noon gandata holko wiyete hen masɗe ko wiyete hen alkule masɗe noon woni ɓe mbiya laaɓɗe daɓɓe en laaɓɗe durtaɗe en ko ɗo yaltata so wiyama alkule muume ko ɗo ngoni so wiyama alkule ñonde ko ɗo ɗe ngoni so wiyama alkule ñondiɗinaɗe ko ɗo ɗe ngoni so wiyama koƴƴombowal ko ɗo woni ɗo noon teskotoɗa an janngowo mbasa amde ƴetta kuɗol ma e karne ma aɗa wanjito aɗa janga ƴeewa noon camorɗomo ɗakkoɗa sara makko omo holluma omo walluma ha yita lawol a ronki tan jaman walluma noddu en e numéro men 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya wasabo ngara caggitoɗa an noon jiɗɗo janngude ko ɓenni ko jahata ko YouTube binda toon dental diine TV jiyangal sa yi ngal noon an mo jeyaka heno mayɗo winda abonné piya abonné uddito jiya hulnde ara piya hulnde nde mayi addama bindol dow muɗum ƴettamo dow o ndeɗon hulnde piya hen tan jalta hankadi kala ko naati hen yettoma kadi sa ari hen jahaɗo winda vidéo dendagal vidéo ji baɗaɗi ɗi kanƴi fof ko toon ɗi mofti aɗa suɓo hen ko jiɗɗa janngude ko to bange qur'ana arab nan toon moftanima e geɗe goɗɗe nan toon aɗa waɗa hen aɗa wadda hen aɗa jangira jam ha Allah walluma na gartoyten taw Allah wallima a yiti hen ko heewi jangde ko noon tan ko teskuya tan wadde o ko musidɗo mon gueɗe mon saabu Allah yaya li kawra Sénégal alhamdulillahi rabbil alamin on jarama wassalam